نعم بسم الله الرحمن الرحيم نعم صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما نعم أما بعد قال الله تعالى جومرا دوي نعم فنبذناه من برلي مكانكو النبي يونس بالأراء إفونغو ليت نعم ndiyam dam haatido haadude ndiyam dam nam dow ndiyam dam seeda nam e dow fongo min beddimo don nam min jamiri lingu nam monnongu nam yo hukkitmo a fami nam e popoholam nam wana badanahu min berlimo nam dum warata e reedu lingu nam lingu gonda ko kanyum monnomo nam e sahande wadano kuraaji nam o mo dogi nam o mo yaha tawa yamirore Allah alda hen fami don no moji nam o fodini no yimbe makko lefte nam caggal de be jabaani ko addi ko nam lefte de no ngaraani nam o hersi ruttaade e mabbe o huli o dogi o yalti o yidi yaade nam kono yamirore Allah ala hen nam wodi sababu dum heftiwa nam yimbe annabi Yunus nam kambe tan dañi ruttanede lefte caggal lefte ɗe ngari no ha jiime mabɓe nam lefte meeɗa annabi goto meeɗa fodande yimɓe mum lefte lefte ɗe ngara ha jiima e mabɓe lefte ɗe dutte nam wona annabi Yunus nam o fodani yimɓe makko nam caggal ɓe jaɓani nam lefte ɗe ngari ha jiime wuuro he nam fami ɓe ngari famni Yallah ɓe gowɗini lefte ɗe dutti nam fami kanko wonno ko ladde ko jaltunoro wuuro ngo fami saha mo lefte ɗe ponno jippade o lefte ɗe jippaki o tiniɗe jippaki o yiɗi yaade hankkadi o yaaha haaju makko o fera ɓe anani nam o yeeho joloye laana nam la on saha noon sahaji neɗɗo joloye laana so tawi ene yeehi yamirore mo yeehi haaju makko nam yamirore ala hen so joloye laana laana ka garat nam fami ɗe no moƴi laana ka gaari ka yahani nam fami kaare yaku ndiyam nam ka dari ɓe mbaɗi huulu foof ka jaɓani ɓennude aɓe tellinira yimɓe ɓe goto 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 aɓe ƴeewa hol joguiɗo caɗele nam kala moɓe tellini laana salo yaade nam ha yettimo kanko ɓe tellinimo tan laana fokkiti ɓe gandi ko kanko jogui aƴare ɓe beddimo e nder ndiyam he nam woni liwu heɓɓimo moɗimo e nder reedu mum nam fami nde wonati nder reedu nde omo wiya subhanallahi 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 la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin nam ko ngolɗo konngol tan o jogiti nam o daƴƴata ɗum e nder reedu liwu nam la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin nam deweteɗo ala so wona an joomam senare koye wotanima nam min de mi laatimi komi toñƴo hooram nam mo yafno Allah subhanahu wa taala nam konngol ngol heewi Allah subhanahu wa taala wimo nam ri lingu hukkitmo nam weddamo dow nam ɗum waɗi lingu yeehi ha poppokolam weddimo dow nam fami ɗo no moƴi nam jomiraɗo wi falawla annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yawma yubathun nam sinno wonano kanko annabi Yunus nam nde wonati nder reedu lingu to nde nam ko omo subihina min nam so wonani tan o jeeyakoye subhinol nam o jeeyakoye sennoɓe min Allah subhanahu wa taala nam ma o ñiiɓanno to nder reedu to nam to nder reedu liigu to nam ha ñalawma darga nam joni noon o hebbini wiide la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimina allah wi yo liigu weddamo dow hukkitmo nam liigu hukkitimo samoye dow nam yomiraade wi fanabadanahu min birlimo imoraade e reedu liigu to bila ara e fongo leydi fami hatirde ndiyam ɗam fami wiyama koye ñalawma mo nanno e nder reedu lingo koye on ñalawma o yalti e nder reedu he nam wiyama ala ko caggal balɗe tati fami dey wiyama kadi ala ko caggal balɗe jeeɗiɗi wiyama ala o waɗi nder reedu lingo to ko balɗe nogas nam wiyama ala o waɗi nder reedu lingo to balɗe capanɗe nayyi nam fami ɗo no moƴi ɗiɗo konngol fof gari hen nam foof nde sella Allah ala ko ronki wadde nam ala foof ko tiiɗira Allah subahanahu wa taala nam ala foof ko ronki wonde hen nam ko ɓuuri ɗum ɗo ni so wiyanoma ne wawi wonde nam ayde ko Allah baɗal Allah nam bana badanahu min berlimo bil araa'i fongo leydi ohuwa kanko wala haalu kanko nam sagimum ko ñawɗo nam nde warla dow leydi kanko annabi Yunus omo ñawi wawa hay batte nam hay air goto gonɗo e nder reedu lingu
limu mawu gona ton no way bittade ni no way wuldi ni no way hamnade ni no way siccude ni gona ton tan fodde er goto njalta ciarna e batta baba mi halana kesu tawi ko ko mbi go fuf wala halu kango sagimun ko nyawdo nam jomiraado wi wa ambatana min punni alayhi do makko shajaratan lekki min yaqdinin nam min punni e do makko lekki ka uniki no fiwi lekki ki fudi doone don de lekki ki fudi doone don tan ki dari doone don ki wilti ki weddi ciate fami ciate de pawi e do makko dokkam buubiri dokkam buubiri bangi nangi nam do no modji nam ayyo nam non de woni jomiraado wi nam ko kawi so nan de modi a faami ko kana taati halani de waala tum sabahan wa masan ya sharabil labaniha nam ata dawi nam kullel ladde Allah wadi ne ara subaka ara yarnama kosam adda yesere mum tan faway hunuko makko nam o dum disa nam bayaha so hiri kadi gel arta kangel kulal Allah gel nam gel adda yesere de gel fawa kadi e dow hunu makko nam o yara kosam o muyna hawo dum dita kulil Allah gel yaha nam o wonir non hawo selli hawo tiidi hawo dari jomiraade yo ruttoto non len mamito nam ya kadi ha joni ado continue golle nam raade wa arsalnaaw nam caggal dum maana min nelimo nam caggal maana ngannanda hoore ma ko kaalden do ko fu selli ko tarimo danci doole makko nam min nelimo fewde yimbe makko yimbe nam anani de binuni wa ko indi do leedo nelano nam laami ati alfin min nelimo maana ujunere maana ngannan temedere ujunere maana neddo nam aw walla daccuni yaziduna ina beedi hen ujunnaaje nogas 20 walla wiyam ala aw 30 walla beedi hen ko ujunna chapantari walla wiyam ala aw 70,000 beedi hen ko chapandi jeedi ujunere temedere ujunere chapandi jeedi ujunere neddo ko nelta e mabbe kal rutte mabbe nam jomiraado e min neltimo e beedo amanuɓe gomɗi ni caggal nde ɓe jii lefte jogorɗe yande e dow mabɓe ɓe gomɗini Allah subhanahu wa taala jomiraado e famatta'anahu min keddiɓe e dahmitaari mabɓe min keddiɓe e jawɗele mabɓe e nder dahmitaari mabɓe ila hinin fewde dumunna gasgol laje mabɓe amanumi gomɗini famatta'anahu min dahmitiɓe keddi e gurdam ɓe dahmitori jawɗele mabɓe ila hinin fewde dumunna gasgol laje mabɓe nam jomiraado wi fastaftihim nam nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nam humpito namdo ɓeeɗo yimɓe heefereɓe makka nam taw noon ko namdal gonnugal e feloore nam lamdoɓe ali rabbika mbele ko joome nam sallallahu alayhi wa sallam nam ali rabbika mbele ina woodane joome nam albanatu ɓiɓɓe rewɓe nam e aajaare mabɓe nam de kamɓe ɓiwi malaikaji ko ɓiɓɓe Allah rewɓe nam albanali malaikatu banatullahi nam lamdo ɓeeɗo fastaftihim humpitoɓe lamdoɓe ali rabbike mbele ene woodani joome albanatu ɓe rewɓe mbele ɗum ne woodi nam wala hum kamɓe kam ene woodani ɓe albanuno ɓiɓɓe worɓe nam kamɓe kam mbele ene woodani joome o ɓiɓɓe rewɓe nam ɓiɓɓe rewɓe ko joome jeyi kamɓe ko ɓiɓɓe worɓe goodiɗiɓe nam am ɗaccu kay nam halagana minen min tagi nam malaikatu maɓɓe mbele halaganal malaikat mbele min tagi malaikaji ɗi ina tan ko rewɓe nam te kadi wal haalu wohum taw kamɓe nam shahiduna haɓe tawa haɓe ceedi nam haɓe tawa no ɗum keɓata nde nde min tagata malaikaji ɗi nam haɓe tawa saka ɓe ceetto wonde malaikaji ko ɓiɓɓe rewɓe ko Allah jibini ɓe nam halaganal malaikat nam mbele minen kam min tagi ɗiɗo malaikaji nam ina tan ko rewɓe nam ohum wal haalu taw kamɓe nam shahiduna nam haɓe tawa sagore ɗiɗo malaikaji ɓe gandi ɗiɗo mana malaikaji ko rewɓe nam ɓe tini ɓe jiiri guise mabɓe nam ɓe ɓuruna zalika saka ɓe kala kaɗo haala ala tembe nam innahum kamɓe ɓeeɗo heefereɓe mabɓe nam min ifkihim penale mabɓe de laya ɓuurun haɓe kaala nam kamɓe de laya ɓuuruna nam haɓe kaala min ifkimi penale mabɓe tan nam ɗo ko kamɓe tan mbele heɓe kaala nam waladallah wonde Allah jibini Allah no jogui ɓiɓɓe nam ɓuuruna almalaikatu banatullahi nam wa innahum kono kamɓe nam lakadibuna nam ɓe semtoɓe nam ɗi joni noon a isɗafal banat mbele Allah kam suɓoto ɓiɓɓe rewɓe alal banine ɓiɓɓe worɓene nam Allah ƴettat ɓiɓɓe rewɓe tanoɗe ɓiɓɓe mum acca ɓiɓɓe wor nam a isɗafal banat fatil hamzatil istifnaf nam wastaghana biha nam an hamzatil wasli nam ohusifat ey ey ihti nam ihtar ayi ayi ɗo henna
ko a yi wonno nam o yondikini e hamre listi fa hami o o yitti hamre tul wasdi o fami do no moji a istafal banati wonno o yitti hamza mana listi o yitti hamza mana wasli o o daccion istifahami o o yondikini e makko a istafal banati bele alla kam suboto bibbe rawbe alal banine bibbe war joni onon kam mala kum holku hebi on kayfa tahakumuno holno nyaawirton deedo nyaawore bonde yaa ko ndeedo nyaawore bonde nam fala tazakkaruna nam onon kam mana o miccitaako nam gartita haggilaaji mondi on ko wadi odon nyaawa ndeedo nyaawore bonde onon kam woodan on nam sulɗaanin hujja nam nakam bele woodan on sulɗaanin hujja nam biinun peenjo nam jalaabdo wonde anna lillahi waladan en woodani alla biddo alakum kayfa taakumun nam jonnon faatu ngadde bikitaaki me bikitaabi ko me deftere monde nam kollay kam hen wonde alla ene haali hen ene jogi bibbe nam ngadde ne kam deftere mon wiyetede tawreet ngaddon hen wonde alla ne jogi bindu wondo alla haali ton kanyum ne jibini bibbe nam ala kay faatu ngadde taaki me deftere mon tawreet faaruni zalika fihi nam ne kam kaado haale der deftere he in kuntum tawi won latin fa degi dum goddo dum gondi e kongol mon gollo wa ja'alu bainahu be baydi kambe yero heferebe makka be baydi bainahu hakkude makko kango Allah subhanahu wa ta'ala o bainal jinnat e hakkune dido malaikaaji biirede jinnat nasaban asko be do heferebe makka be jetti malaikaaji dido biirede ni yene jinnat anani de mbadi hakkune malaikaaji di e Allah asko nam wonde Allah jibini dido malaikaaji ja'alu bainahu bimadi kambe hefere makka hakkuni Allah subhanahu wa ta'ala o bainal jinnati hakkuni malaikaaji dido biiredi ni nasaban asko wala qad alimat nam wallahi kay andi al jinnatu dido malaikaaji innahum wande kambe beedo wiobe dani hefere makka la muhdaruna be tawnete be jengul be kalke nam fami do no moji adi malaikaaji ne ngade ko be kal ko fenat nam subhanallahi nam nare koy wodini Allah nam ma yasifuna ga ko be cifo nam wonde bi anna lillahi waladan nam la ibadallahi nam wana jiya ballati al mukhlasina labinabe be nam julbe gongdi be Allah be de fayndom yunazzihuna Allah ta'ala amma yasifuhu haulai nam be de ne cinjini cenna Allah nam fawdo ga ko sifoto dum be do hefere ma nam innakum onon beedo makka nam ta'budun e ko dewoto ne sanamuji nam ma antum alayhi nam gondo do dum ko nam manana do dum bi faati ni manana ko bocci tobe ay goto nam gote mon de bocci ta nam illa man huwa nam so wana on mo ganduda kanyum salil jahim ko naato jingur nam fu ko naato be jingule gandal Allah subhanahu wa ta'ala nam do ayo mo faade ko jibril haaltam faami do no moji nam ko jibril haalade o do ayo o ma minna wanane ay goto amen minen dendal malaikaaji kala malaika biete do malaika ay goto ala yamen lala hu sonane wadi maqamun nokku nam mo jogi nokku mo ganduda darorgal maalumun gandangal to asman ko dono haada faami do no moji wona rewata Allah o yawtata don nam faami do no moji nam kala malaika mo jiida do asman nam mo jogi mana do rewata Allah nam asman he nam o yawtata don ko dono haadi kala mo jiida mo jogi to haadi nam amidon moj nam wa inna ay minante malaikaaji lana hanusafuna nam ene wada yamin be ganduda ko daribe tan ene juula nam badi sappeji sappeji min nam fami ko non tan be ngori nam be taga ha aduno gasa nam ni tan be ngori ko juulu tan be tajata malaika nyaamata malaika yarata malaika daarata malaika taarata malaika yaata hay nokku la ya'suna allaha ma amarahum yaf'aluna ma yu'marun ko ni tan biire be ngofata allah ko allah yi yombat ko kala ko Allah yobbe golobe golada ha timma nam kala ko Allah hadibe ngopa ha timma nam amino no moj nam amina la nahnu ne nami nam afuna mana babbe sappe gini juula tan nam la dun taga ha dun gas nam wa inna ina yamin la nahnu al musabbihun nam ina wadi amin be ganduda nam cubihina tan nam al munazzihun Allah amma la yajibu bihi nam de cennat Allah tan galaka gaaka ko handane Allah subhanahu wa ta'ala nam subhanallahi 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 bila aduna taga be dari kambe ko subhanallahi tan ha aduna gasa be tajata sohrani nyamde yar amido no moji in kanu in ko woni fi kanu nam edo hefere makka be latima nam ya guluna be kala nam aw anna indana nam sonno fo enado amendo nam zikran deftere nam
Al awwalin imorade kamaana defte bennude kunnama min laato ibadallah min jiyaabe Allah al mukhlasin labbinaabe to bange dewal Allah be biso min jogino deftere min bayino lejji be noddini ben lefte jippinawo mumen nenne so min dañi deftere jippinoma e amen min baano ben bayni ma min dow Allah min gono jiyaabe Allah timmudu labbinaabe to bange dewal Allah jomiraado hibbitiiwi kono fa kafaruu bihi deftere nde caggal ɗum ari e maɓɓe nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam addi e maɓɓe deftere nde o ɗo qur'aana tedduɗo a faami de mo ngannduɗa ɓuri teddude denndaangal defte ɓennuɗe ɗe saha fa kafaruu bihi ɓe jeddi nde ɗo deftere sofa yaalamuuna maɓɓe ngannda noon jogo jogoɗi maana wattiɗo ɗe keefaraagal maɓɓe joomiraaɗo wi wala gaɗa sabagata gomɗi ɓenni idinoma kalimatuna kongol amen e wallayde mana jiyaɓe amen ɓe ibadina jiyaɓe amen al mursaline mana nulaɓe ɓe min de min mbino mamin balluɓe so ɗum ɓenni kadi maɓɓe pool dagalibanna ana wo rusudi Allah wino ndani bagata ko gonga wallayi bagata ɓenni kalimatuna kongol amen e wallayde ɓeɗo ibadina jiyaɓe amen al mursaline nulaɓe innahum sibi kamɓe lahum kamɓe al mansurun kamɓe goni walleteɓe jomiraɗo wi wa inna jundana ay konuji amen ɗi kala julɗo gonginɗo Allah to wonde keefeere foof so tawi ala ko heddi sowona caɗele ngaɗi hakkude maɓɓe lawmul ghalibuna kamɓe goni fowloɓe ɓe polira bil hujjati wan nusrati alayhim polda hujja e polda mana ballal Allah wallata ɓe dow maɓɓe Allah walla ɓe mana e dow mana añuɓe maɓɓe lan yunsaru badu minhum duniya fa fil akhira kala annabi mo meeɗa walleede walla o dañaande walleede no yiɗirni janngo lahara ballal ngal tawa yamu toon mi ɗon no moƴƴi tawallanuhum ɓurno ɓeeɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗurno ga ɓeeɗo heefere makka ala koɓe mbaɗi ala koɓe kaali woppuɓe tan ta hiinin addumundo mo ngannduɗa jogoɗa yamiraɗe yahaɓe maɓɓe ɗo fof taw Allah tellinani jihaadi kaɗo haala tawallah anuhum ɓurno ga maɓɓe kamɓe heefereɓe makka ta hiinin ha dumunna mo jogonmi yamirde yahaɓoye maɓɓe tami ɗon no moƴƴi abasiruhum luɓe tawi manaji de fenen jippo ofo yiɓu siruna mana yiyaɓe jiya awis ko holliɓe ɗeɓe lefto o yiɓu toon yiyaɓe jiya a fabi adabina ɓe jiya mana keeferu ɓe jiya mana lefte keefeeru leftete a famiɗo no moƴƴi ɓe mbino mati nusulu hadil adab onde jippoto mana jippogol ɗeɗo lefte alla taala jomiraɗo wi taw noon ko taadiran lahum mana ko sappoore wona ndeɓe eyyo joni noon afa bi adabina beele ko lefte amen nde yestajiluna ɓe jeya cikkinto fa isa nasala so tawi ɗe jippima kanje lefte he bisahatihim e dingaral maɓɓe ara ɓe ɓene jonnikinoye ɗum ɗo jangtede dingaral ɗum ɓuri teddude e maɓɓe e jangtade neɗɗo ni so awi dingaral maɓɓe tan silli a gayni haalaka isa nasara so tawi jippima saatimi dingaral maɓɓe sa a bos boni anide mana ngandan sabawu subaka mousarina jeetiniraɓe ma jeetiniraɓe lefte famiɗo no moƴƴi eyo jomiraɗo subahanahu wa taala ko ni wi fatawalla anhum wallah watawalla ɗurno anhum ga maɓɓe hatta hiinin ha dumunna mo ngannduɗa mo jogolmi yamirdemi yaha haɓoye maɓɓe o wa abasir wolli fa sawfa yam siruna ɓe jiya kararata akidan li tahdidin lahum Allah mana ngandanɗa hoorema o filli filli ni oɗo aya sababun mana sappore wonandeɓe o tasliyatun lahu sallallahu alayhi wa sallam wafnanade nalaɗo sallallahu alayhi wa sallam munñidde ɗum subhana rabbika sonare koye woodini joomi rabbine izzati jeydu poolgu tedduɗo poolɗo ma yasifuno ga ko ɓicci fo wonde mo jogui ɓiɗɗo wa salamu kisal alal mursalina yo wone nulaɓe ɓe ngannduɗa kamɓe fof ɓe jettini mana tawhide allah o jettini sariyaji allah ɗi alhamdulillah yettoro koye woodini allah bilalamin allah jeydu binde anasrihim wa hilakil kafirin bismillahi rrahmani rrahim suratu sad suratu sad a famiɗo no moƴƴi akiyatu nde ko makka jiɓɓe yesimoɗe sittun samanun samanun aya wiyama simoɗne waɗi ko capanɗe jeetete jeegom aya wiyama waɗi ko capanɗe jeetete jeetete aya sad allahu alam bi muradi bihi allah tan andi ko mbuyi e oɗo harfu sad wal qur'an mi wondiri oɗo qur'an i zikiri joom jangtuwol i zikiri joom teddugal wondiri oɗo qur'an o joom teddugal amiɗo no moƴƴi mal amru kama qala kuffaru makkata min taaddudil aliha mi wondiri oɗo qur'an o teddude no heefere makka mini ko fenade wona gonga wonde allahji ɗi ni kewi ala wona gonga ko fenate mi wondiri o qur'an ɗo ko fenade amiɗo no moƴƴi
Baldacu. Naam. Alladhina kafaru bin maana yafara bi yaddubi Allah. Naam. Yafara bi Makka. Naam. Bi izzatin binguni mawni kinare galima nagal wa shiqaqin binguni elural bangune lado sallallahu alaihi wasallam jomirado wi kam heewi ahlakana ko min kalki min qablihim wa adibe min qarni de leji be nudi wana fana daw noddi wanani odo sahi wala tasanga hina manasi ko sahabu cigol odo saha na saha buciri gol saha ni leto jippi be jidi gise mabbe ala ala on saha bucita gol ala naam fanaado ni noddi odo saha ne saha ne leto jippi wala ta wonani hina odo saha hina manasin ko saha buciri gol naam wala ta wonani hina odo saha hina manasin ko saha buciri gol naam do merade wi fa ajibu wa ajibu be kawama kambe be do heferebe makka an jaahum wande are mabbe mundirum jeeti no min humto ko jiyaado e mabbe rasulun min anfusihim yanziruhum bidon mo nalaara mo ganduda ko e mabbe yalti kambe jibini dum ko e lonyol mabbe jiya naara ne jeeti nab yanziruhum ani don moji do khabifuhumun nar ba'dal ba'thi wa huwa an-nabi sallallahu alaihi wasallam arinu jeetinabe ngaduda ko e mabbe jiya ko e lenyol mabbe ummi kambe jibinu dum ne jeetinabe yundiruhu yukhabifuhum ne jeetinabe ne hulbinabe jeengol no wodi tiagal ummital on wiyetene laado Allah sallallahu alaihi wasallam ani don moji qala al-kafirun de on tan heferebe kibbitimbi tiagal ko feñu ko feñi waari o feñu ko ne laado be bi haza odore sahirun ko bileju kazzabun chemto ami do numoj ko bileju chemto be mi jonnon hono num la torto aja'alal alihata odo mbele o wadat allaji di ilahan ko deweteru wahidan goto no jattad allaji fu tan o wattay allah goto yo on goto rewete on tan woni allah nam alal alihata watan allahi di ilahan deweten nam wahidan goto ay su qala lahum qulu la ilaha illa allah yi jonnon nokko do wiibe ngare bi la ilaha illa dehre la sonal kayfa yasul khalqa kulluhum ilahun wahidun nam fono ya jiranta tagore de fof deweten goto dum honno wonirta deweten goto no wayi no wayi wiide ene defo aduno fof dum wawa won ido no moji inna hadha dum do da shay'in ko hudu ujabun namude hauni no feewi no feewi nam sahawan balagal malaw nam welliti batu nam min hume mabbe imorade jonde mabbe no nam majlisi ne jitimaihim nam da abi talibin wa simaihim nam min annabi sallallahu alaihi wasallam nam qulu la ilaha illa allah nam nalaa Allah sallallahu alaihi wasallam wi ngare biye la ilaha illa allah biye dewete ala so wana allah nam afami do no moji on saha mana mawbe mana ho hobe qurayshiyan kobe kambe fo be jeebe noddindir be badi batu be jeebe joodi to abu talib be bi joni non min ngari min kala ma ay odo kartoda am na harta ke min non hankini min jewno mo fere nam charno joni tan gare bi la ilaha illallah ngo min gala he fami nam yo on saha be kali min gayni nam on saha o bi be anim shu nam jehe yoga e mabbe wona wiide yoga imshu imshu gimme gimme jehe jehe wasbi muñoye ala alihatukum tagito ye e dewal ngal dewano don allahji mun ko do ko halar ko o sellani no fi or test de ko halar ko nam alihatukum ya allahji mun nam inna haza ay ndeda humude halade do nam biya ko goti goto tan wudi on tan woni allah o do tawhid kalteddo le shay un ko huni ne ganduda yuradu muyaade e meden nam yuradu minna nam hunde ne ganduda deedo hunde de ko enen pewjana nam hunde tan de be ganduda be muyani en hunde nam addani be addudu odo ala haali nam shein yuradu minna nam wana gong nam ma samina en meedani nande bi haza e dum do ko hala do ko fil millatil akhira nam leji chakiridi nyanden tan be ndudo wana bi isa nyanden tan benni o meeda haalde ka do haala nam a gongen jabani nam andirme bennube ma samina bi hadha fi millati al-akhirah meedani nande dum do e leji bennudo nyandendi annabi isa nyanden tan bennunodo nam e meeda nande kado hal nam ma samina bi hadha nam meedani nande kado hal nam millati al-akhirah nam ana e dina chakirido nam in hadha wanani no dum do lakhtilagu sohna ko penal penale boletande woni do en joni non a unzila bele jippinta alihi e odo bi o ko muhammadin al dhikru al qur'an min baynina hakuna min
oɗon wawi hokkede tan qur'an jippina e makko wiya ko annabi e hakkunde men enen ɓeeɗo te walaysa akbaru minna o ɓurani en wonde mawɗo o mawnani en wala asharafina o ɓurani en teddude hono ɗum wonirta jibina ñanden joni joni tan aɗa ɗo joni joni wiya allah neliɓi wiya ɓurani jippinami muɗum deftere jippini muɗum ɗum holno wonirta o ɓurani en wonde mawɗo ɓurani en wonde tedduɗo ala ko ɓuri en ala fo no darata e bangge makko ha wiya kanko ɓuri en ɗum holno siforto jomiraɗo wi amiɗo no moƴƴi nam a wulɗiyo mbeɗe ma unzila mbeɗe jippinta layhi oɗo mouhammad nam zicru nam oɗo qur'ana nam baynina e hakkunde men nam walaysa akbaru minna nam wala ashrafna nam ɓurani en teddude nam ɓurani en wonde mawɗo nam lam yanzila alayhi hay batte jippa he makko haalat ko welimo tan nam allah taala jomiraɗo wi nam waldacuhum kamɓe fi chakkin nam wona sikki min zikiri e wahayam oɗo qur'anil karim nam ganduɗa addi ɗum nelaɗo sallah alah wa sallam nam balɗaccu kay lamma yazuku guila nde ɓe meeɗani azabi leftam ɗe nam addiniɓe haalde kaɗo haara ay guila ɓe meeɗani leftam ɗe nam ɗum addiniɓe haalde kaɗo haara nam walaw zaquhu la sadda qu nnabiya sallallah alayhi wa sallam sinno ɓe meeɗino lefte ɗe ɓe gurni nelaɗo sallallahalwasallam moƴƴi maa ɓe meeɗin lefte ɗe nam wallahi maɓe gonɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nam amiɗo no moƴƴi nam jomiraɗo wi balɗaccu lamma yazuku guila nde ɓe meeɗani azabi leftam ɗe ɗum tan tagui ɓe mbaɗa kon mbaɗata ko kono walaw zaguhu soɓe meeɗin lefte ɗe la sadda qu nnabiya sallallahu alayhi wa sallam wallahi maɓe gonɗi nelaɗo sallah alah wa sallam fima jaa bihi kala ko adde maɓɓe ko kono on saaha wala yen fo umut tasdiga hinaydin noon nafataɓe gonɗingol e on saaha noon te ala ko heddi hankadi ha ɓe cappanama lefte ɗe gara so tawi ko nden ɓe gonɗinta ala ala ɗen gonɗingol nafata ɗo no moƴƴi nam lahu mbele kamɓe kam ne woodaniɓe nam ku samawati lamanteri asman nam wal ardi manahi lamanteri leydi nam oma baynahuma eko lum mbiya kon leydi asman kamɓe kamɓe laami asman one nam walla ɓe laami leydi ndina nam walla kamɓe kam hakkunde leydi asman wonko woniniɓe ɗon ko ganduɗa ko kamɓe laami ɗum nam lahu mbele no woodaniɓe nam ku samawati lamanteri asman wal ardi lamanteri leydi nam ma baynahuma e hokko lum mbiya kon leydi asman nam joni noon so tawi ɗum ne woodaniɓe fal yartagu yoɓe ngabboy nam asbabi e mana e sabuyeji ɗi ganduɗa ene jettinoɓe dow asman o nam yartagu ɓe ngabboy fil asbabi nam ndewe sabuyeji al mawsilati ila samai fayatu bil wahyi fayahussu bihi man sha'u nam yoɓe ngabboy yoɓe ndew sabuyeji ɗi ene ngabbinaɓe fewde e asman nam ɓe gadduya toon wahyu ɓe kertinira on ɗon wahyu kala moɓe mbela ɓe dokka ɗum nam ɗo no moƴƴi yartagu fil asbil asbabi nam ngabboy sabuyeji nam ana ngabbune dow asman nam gadduya wahyu ɓe kertinira nam mbaɗa mo moɓe mbela nam jomiraɗo wi jumdumma nam konuyol yo konuyel funani ko toon mahzumun oko folaminal ahzabi e pelle nam kamɓe ɓe pelle heferen nam ɓe foɓe folama nam jomiraɗo wi kazabat kamɓe foɓe polirama noon halkete nam aha dendagal annabi nelanoɗo nam jeddi ɗum kono kamɓe foɓe kalkama nam ɓeɗone kadi ko noon kalkirte nam kaza ha wulay nam nohli ko wawulay ko noon min kalkire ɓeɗo nam kazabata fennino gablahum ko adi ɓeɗo heferen makka nam awmi nuhin nam yimɓe nuhu koye pennino nam kono ɓe kalkama nam ko aadun yimɓe aadu ɓenne kadi pennino kono kalkama nam ko firawno ndiɗo gaari bondi sol awtade joom pengɗe nam o kaye fennino nam kono halkama nam o jogino ko pengɗe pengɗe e nder leydi ko tono fengoyte neɗɗo nam neɗɗo nanata hay hunde nam famiɗo no moƴƴi nam samuda samuda yankoɓe pennino kamene ɓe kalkama nam ko kawmu ɗuɗin yimɓe annabi ɗuɗo nam ne kadi pennino nam kono kalkama nam ko asahabul aykati yimɓe mana dundu mɓe annabi shoaibu nam ɓenne kadi pennino nam kono kalkama ulaika ay ɓeeɗo al ahzabu ɓe goni pelle nam in kullun wonani kala kala e ɓeeɗo koɓe kalɗen nam la kazabar rusula so wona pennino nulaɓe li annahum ida kadibu wahidan walla ida kadabu wahidan minhum fakad kadabu jamiuhum nam gotoe ɓeeɗo so tawi fenni mana nulaɗo muɗum nam ene wayno fenni dendagal nulaɓeɓe nam e anda dawatuhum wahida tun nam ohiya dawatu tawhid nam e wonno noddago mabɓe ɓe noddata fewde allah ngol nam ko noddago woot tan noddago tawhid tan wotoɗinde allah tan woni koɓe noddanno kamɓe foof nam sa fenni hen goto nam fenni kamɓe foof nam amiɗo no moƴƴi
jomiraɗo wi kamɓe fo de ɓe kalkama la kasaba rusula sowona maɗa yo en kullon ani kala kala illa kasaba rusula sonaɓe pennino nulaɓe caggal fennude ɓe nulaɓe ko haɗɗa waɗɗi jojji sami gaabi leftama dow mabɓe jomiraɗo wima yanjuru ɓe fandaki ha wulahe ɓeɗo hefere mabɓe ɓeyde pandaki ɗa sahiya tan sowona ko ha cago wahida tan wotur tango yawmel qiyamati sa hullu bihimul adabu defte jippo e mabɓe mala ha alana nduɗo wuttandu min fawaɗin duttagol ana wutago ɗimmidde alalalala waqalu saha soɓe ji leftere jippoɓe mbiya a faami ɗon no moƴƴi rabbana e joomi amen ajjillana yaacinan min ɗiɗɗana talki mana golleji amen abla yawmil hisabi waji mana ñalawma hasbore hay ɗum ɗode koye jalkitu e Allah minen nde so tawi oɗo ko adi honkonga addan min ɓataake amen halkiji amen leturuji amen ko min golli ko addan min guila e aduna ko adi ñalawma hasbore min jiɗi yiide ko min golli ko yoɗi ngar wona joomi amen jillana yaacinan min ɗiɗɗana talki mana golleji amen abla yawmil hisabi adi mana ñalawma hasbore ɗalu dalik istihza an e kaari kaɗo haala koye yeeso jalkitu allah taala joomiraɗo wi isbir nelaɗo allah sallallah alayhi wa sallam muñ tan ala ma yaɓɓunoɗe koɓe mbiyatma ko koɓe kalat ko muñ tan walkour siftor abdana maccuɗo amen dawuda biyeteɗo dawuda zal aydi joom doole to bangue dewal allah zal aydi ko joom doole to bangue dewal allah taala yasumu yawman yuftoru yawman amiɗo no moƴƴi ko horanno ñalawma ko taña ñalawma ko yaagumo nisful leydi ko immo feccere jamma omo darimo juulamo juulan allah subhanahu wa taala wayanamo thulusahu waɗano mana taraɓal jamma ngal ko yaagumo suudu sahu o immoto kadi mana jeegoɓal jamma fayayaɗe dewal allah oɗo ko dewannoɗo allah no feewi sifto abdana dawuda an abdana maccuɗo amen dawuda dawud zal aydi jom doole to bangue mana dewal allah innahu oɗo dawud awagun ode ko duttiɗe fewde ɗoftare allah e beelema allah ode kala ko allah yiɗi ɗum woni ko yiɗi inna minen saharna min elti aljibala kaji ma ahu wondude makko yusabbihina e cuɓihina ani bila asiyi waktu kikiɗe ishiragi mana e putal nangi saha mana beeteɓe elti mana kaji wondude makko kanko annabi dawud faami ɗon no moƴƴi heɗi dewde e makko allah ha kikiɗɗaji mana julde gueeƴe ishiragi mana e puɗal nangi ha waktu beeteɓe mana nangi fuɗi ha ñawla faami ɗon ɗiɓi mballamo rewde allah wa saharna ɓayra wa ɓayra min ewti kadi diwri mahsura tan koko rendinafi wondude e makko ene rewa allah min mbadde makko kaaje min mbadde makko diweje ene mballamo rewde allah kanko annabi dawud sura tan koko rendina kullun kala ko min kaari ɗo ko kaaji ɗe diweji ɗe lahu wonandema awwabun koko rutti fewɗe ɗoftare allah ene subihina allah o shaddadana min cembini mulkahu laamu makko kanko mana annabi dawud min cembini laamu makko awaynahu bil harsi wal junud kana yahrusu mihrabuhu fi kulli leilatin 30,000 rajulin ene renanno jama suru mo rewata allah o kala jamma garɗo fodde capantati ujunere gorko ene daro ene renamo miɗo no moƴƴi ndenimo no feewi miɗo no moƴƴi yo wa ataynahu min dokkimo ala hikmata mana ñeñal bangi annabagal o fasalal hiɗaɓe min dokkimo ewnango laamgo cer annabi dawdo so haari dande wotere dande nde laaɓini wi cer antintaki dande nde ne tuundu dande nde ne laaɓini wi cer kala ko haari ene nanno jibaki haydara min dokkimo ewnango laamdo konngol makko so yalti tan yimɓe pamat o fasalal hiɗaɓe mana ewnango mana laamgo wa hal ataka bele a riino e ma sallallah alayhi wa sallam naba'ul khasmi habaru weñudiɓe aɗanama habaru weñudiɓe iso tasawwarul mihrab mane ma nde giwri mana jama makko o bangi funnaki sahande ɓe kaɗa nadde muni nderemo rewa allah kanko annabi dawuda jama one rena fanɗe tari ujunere neɗɗo gorko ene dari ene renamo mo woni nder en jetti kaɗa nadde ndewoyi bangi goɗɗo mbaɗi feere naati woi addina mo hulde o ƴenƴi tasawwaru min deɓi mana gandanda naba'ul khasmi o hal ataka beele a rema naba'ul khasmi habaru weñudiɓe tasawwarul mihraba tuma ndeɓe giwri mana bangue suru ise dahalu tuma ndeɓe naati ala dawudi e annabi dawuda fa fazi'a minhum o ƴenƴi e mabɓe huli ndeɓe naati nder nde aalu ɓe keɓɓitiɓe mbimo kamɓe naɓe tonɓe la tahaf wotuhul nahanu ayminen khasmani komin weñidiɓe ɗiɗo
min weññidiɓe minen de komin duɗɗuɓe minen de komin weñodirɓe min paamodirani min gari ya wallu min beela e min paamodira miɗon no moƴƴi walla amin min paamodira minen de aɗa andi ko addi min kono wona yimɓe noon ko malaikaji o hudduru Allah mana e nelal Allah faami ɗum no moƴƴi wonko woni e dowmum kanko annabi Dawuda mo jogui gaynako gaynako mo jogui on o jogui mana cuddiɗo goto kanko mo jogui suddiɓe capanɗe jeenayyo e jeenayyo hakqille makko noon woni e gaynako cuddiɗo gaynako faami woodi to neli ɗum beela wasa artude so tawi heddima hen ko wolde on saha o ƴettirata joom suudu mum o ko haala juutko faami ɗon no moƴƴi faamide yo ko wima ko faamide minen komin wiya ñidiɓiɗi ɗo faami ɗon no moƴƴi yo ko wima ko yo ɓe gari ko tambihu ɓe gari ko finnini annabi Dawuda alayhi salam ama waga amin wa kana lahu tisun wa tisun imraatan wabalaba imraatu shakhsun ana laysa lahu gayruha watazawajaha wa dakala biha caggal ɗum o resi debbo oɗon gaynako gaynanannoɗomo kanko annabi Dawuda o jogui capanɗe jeenayyo jeenayyo cuddiɗo oɗon ko gaynako makko jogui ko cuddiɗo goto haqqille makko woni cuddiɗo mum hen o neli ɗum walde beele ne heddo hen o resta cuddiɗo mum o resti cuddiɗo o kay o naddi e mum ne kay kanko annabi Dawuda Allah neli ɗiɗo malaikaji ɓe gari e mbaadi yimɓe ɓe gari noon ko ñawdude kono ñawornde ruttoto koye makko Allah famminamo ñawornde koye makko rutti amiɗon no moƴƴi jomiraɗo subhanahu wa taala ko ni o wi jomiraɗo wi hasmani ɓeeɗo ko weñudiɓi ɗiɗo baga baduna bewi yoga e amen ala badine dow yoga minen de yoga e amen woni amen bewi e heddiɓe woni amen bewɗo e goɗɗo baga baduna ala badin yoga e amen bewi e yoga minen de won toñƴo goɗɗo e nder amen woni amen toñƴo goɗɗo o